Heɗitoɓe assalamu alaikum, barka men e wakkatire nde on nangoy kode radio international iga ɗo abuja lamurde lesdi nigeria. Kode radio waɗandu gam fulɓe e fina tawa fulɓe. Min al'amin giɗaɗo jada taskiti foɗugo laɓagal taskaram hande. To taskaram jamin ɗi hande ɓawo on keɗiti kubaruji duniyaru, min ɗo wondi e rahotol iga lesdi Ghana. Ha fahin min ɗo wondi e taskaram RFI fulfulde. Haragare to on ɗo wondi e amin, min waddanan on jimi fere fere nder taskaram ka, amma hidde ko ɗon ha mi surgana on Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi gam janganki on kubaruji duniyaru. Da habaruji nder hunduko Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarume. Aran da horeji nder habaruji. On nanay wigo leddi Sin, leddi Rasha e leddi Iran wallay laamu leydi Syria haro honugo turtuɓe leddi ndin. Laamu leydi Guinea Conakry ayini nyalɗe tati laato nyalomare do'anago mayɓe ha fijo coftal ɓalli. Haragare bo on nanay wigo kuliyankoɓe Zamfara ha leydi Nigeria cuɓɓitini lawol honugo konunkoɓe leydi Nigeria. Habaruji ɗin ɗiɗo tokkotiri. Leddi Sin madu leddi China, leddi Rasha e leddi Iran waɗi alkawal wallutugo leddi Syria haro honugo turtuɓe leddi ndin yiɗɓe sammingo laamu Bashar al-Assad. Lesɗe ɗen bangini anniyamaje wakkati turtuɓe kesɗitini kippe maɓɓe ha ɓe jabti nokkuje ɗuɗɗe ha tayre Aleppo walla bo Halab ha bange honoɓe Basharul Assad. Lesɗe ɗen fu gasni wigo leddi America wallitata turtuɓe ɓen. Ngam majum lesɗe ɗen ɓe mbi ɗe gerɓay balla kaɓorɗe e koninkoɓe ngam fellugo kuliyankoɓe ma bo turtuɓe e bo hajanoɓe Islama leddi Syri. Laamu Bashar al-Assad heɓino nasaraku ha dow kuliyankoɓe e turtuɓe leydi ndin ha habre hacca bu'are ɓe ngadi e turtuɓe duuɓi e duuɓi e wallinde Rasha, Iran e Hizbullah. Joni bo ɓe kesɗitini kippe maɓɓe e anniya sammingo laamu Basharul Assad. Ummatore tayre Gaza ha leydi Falastinu ɗo joɗori torra, nden bo ɓe jolama nder yangada dalila Israila yowani tere nden kippol. Nden Israila ɗo ɓillana leydi ndin na seɗɗa. Wi'ama yimɓe ɗo piida e weelo ma bo heege. Yimɓe bo ɗo gondi e nawnanɗe kalluɗe dalila Israila ɗo faddu motaje mballa 100 ɗe hani nde wetani Allah fu, walla bo lesdi Israila ɗo faddu motaje mballa kewtuɗe 500 ɗe hani jara mballa nde weti fu. Amma salaki motaje 23 tan ɓe ɗalata nata cifol Gaza. Nda bo kippe bomboje kalluɗe ɗe ɓe jaranta tayre nden ko torrata yimɓe halka woɓɓe barmina ɗuɗɓe. Lesɗe duniyaru ni noddi ɗum hoca jabruɗe kanduɗe ɗum hito lesdi Israila ha dow soyde imanaku ndi hollata Falastiniyanko'en. Laamu lesdi Guinea Conakry ayini nyalomaje suno ɗum nyalɗe tati ha laamu ngun umri yimɓe do'ano waraɓe ha nokkure fijirde coftal ɓalli wonde ha nokkure gallure Zerekure ɓawo yimɓe 50 kalki ha fitina ummika hakkunde fijoɓe laɓe e Zerekure. Ɗum
fijirde taskande ngam nyamugo desewal ma bo kofiwa horejo leydi janar Mamadou Doumbia. Jagorɗo arano ma bo prime ministre jo leydi ndin Amadou Wuri Ba andini ka wakkati o yilli gallure Zere Kure dow lutango ardiɗo Mamadou Doumbia horejo leydi Guinée. Amadou Wuri Ba holli sunare mako hado masibo yenango leydi maɓɓe, yigo ko hani wi'e yimɓe gonda e seyo e weltare dalila fijo coftal ɓalli, sey tan ɗum ru'iti ɗum warti masibo. O noddi yimɓe muññito ha wakkati sunare, o waɗi alkawal bo ɗum nyawtay kala nawnaɓe. to gejjitay fijoɓe coftal ɓalli hakkude fijoɓe labe e Zere Kure kaɓi ɓawo ni luralgol ngal ummake hakkundeje maɓɓe. ha nder kubarawol gongal bo fedde hakkilanore coftal ɓalli nde Afrika les ardungal Patrick Motsepe holli sunare ha dow ko fe'i. jamare tato goyte Code Radio International e TV KRTV waddanta on kubaruji e ɗo gallure Abuja leydi Nigeria. e leydi Nigeria ha diwal Zamfara kuliyankoɓe cuɓɓitini laabi kesi haɓe uwata bomboje ngam halkugo koniyankoɓe yerɓaɓe ha diwal ngal ngam tabbitina jonde jaam e hongo kuliyankaku. ɓe cuɓɓitini wadgo non bo wi'ama ha diwal ma bo hukuma pamara ka Maru ma bo Cercle Maru ha nokkuje baɗan Sadew dar ɗan Galadima ha ɗum halkata soja en. nden bo wi'ama kuliyankoɓe mbari yimɓe ha wuro Guwasi nder hukuma pamara Bukkuyum. yimɓe ɗuɗɓe ni mbarama ha fitina kuliyankoɓe wujjoɓe yimɓe cuɓɓitini duuɓi e duuɓi ha diwal Zamfara leydi Nigeria. kerol kubaruji ɗin gonɗon, amma hidde ko jaɓɓotiren nda horeji nder kubaruji. o nani wigo do leddi China, leddi Russia e leddi Iran waɗi alkawal wallitiray leydi Syria haro honugo kuliyankoɓe e turtuɓe. laamu leydi Lagine anniyake walla ayini ñalɗe tati laato ñalomare sunare e wadgo do'a dalila maygo yimɓe ha fijirde coftal ɓalli. hargare bo kuliyankoɓe leydi Zamfara ha Nigeria cuɓɓitini laabi ɗi ugo. To madalla, dow ko larani cuɓi lesdi Ghana, Ibrahim Iromo Dake hawtani amin rahotol. Nyalnde Asewe malla hore ɓir joweeɗiɗi lewru ndu'u ndu 11 Disambaru ujuneje yimɓe Ghana wurtoto gamma suɓuki ardotoɗo leydi ndin duuɓi 4 ngaray. tefayɓe korowal laamu leydi Ghana ndin hawti e ardiɗo leydi ndin ɓoymajo John Dramani Mahama mo jam'iyawa NDC ludankewa. ballo ardiɗo leydi ndi hin Dr. Mahamoud Bomiya, kore mako malla jomu suudu mako Hajiya Samira Bomiya nodditiri ummatore fulɓe leydi Ghana ɓe mburto gamma ɓe cuɓa gori ko on suɓukimo. fulɓe ɓe woni to mi jowti on sanne hande gan saabi fulɓe garmi ɗo e hande gan saabi Allah he saabi Hajiya Samir pulaku teddinama hande pulaku ɗo yaha yeeso hande enen du ko hani min keɓa ko hani government waɗana en se Allah jaɓi ɗo gaɗani yiwa gam vote min du Hajiya Samira mi daranan fulɓe ceede gollira fulɓe no yiɗi janga fulɓe no yiɗi golleji mon yaha yeeso so Allah jaɓi mi wallan fulɓe heɓa onon fu keɓon ko hani keɓon amma no hani ballon ka heɓa min du mi walla on jamde
December 7th. There will be voter ID card ma. Adara ndo nino. Adara ta fugere say do. Tonyi wagan woni to Hajiya Samira woni. Tonyi wagan woni to Yadu Yeso Pula. Tonyi wagan woni to Pula Kudu woni. It's another voter ID card, a ballot paper on. There shall be ballot paper on. Nani no need unway. Say that yes or do ni eh. Hajiya Samira minka mi wala do. Awa jamhuri and company. Company do ballot paper. Nani ni wagandu ni. Say kadana of votes had the ni wagan. Say Allah jabi anem fu enjaha yes. Chawro there wadani ba umia votes. Say John Kajaba do. Honorable Alhaji Habib Idris Soilana. Do Owoni. Say ni wagan no wani do. Say kadana of votes. Company do yes. Full better one dana. Second down. So no eat the full of Hetina. Hetina forward. And the NM full bed. What may it to NDCA Jaboy chair the Helore. No yila no ya to full bed. No ene hande min kebilam amma Hajiya Samira wawa wali full bed amma min bopala mugu min jamin hep kokwa habe kase. Min ko gadam mi full bed ko abada ko wallahi full bed hano Hajiya. Mi wali full bed hande. The lamugu vice mago mi jonfa. Amma se Allah jabi. Fa jamhuri Allah tike president mi latike first lady ene full bed heavy ko wodi. Full bed ka ya mata. Ene full bed ka he mata ko wodi. Esa chawro don. To achon ko wara fenana en. Allah hina en sari mo achata ko gasifu dillana en. Hande full bed mo wadata haraka NDC fu chawro don. Garo MPP. Ballo nyi wagan. Dara non ka heba min dumi dara na fulbe. No andi ongala heb wobe wala Ghana card. No andi wobe gala Ghana card. Amma hetina forward. Se Allah jabi fa Hajiya Samira latike first lady pullo deboda. Bi mi se Allah jabi pullo Ghana fu heba Ghana card mo mi dara mi wada show ko heba Ghana card. Elections on said that 150 days we got elections. It's a chawra don kebol munyon. Father me heavy, say me do me walla. It's a Allah tinno yada pula ku yeso. Allah hokka en ko min gidi. Allah God hokka en daraja ko hane min keba. Daro non soila na kan ko do waro walla fulbe eba enen fu e jaha yeso. Kero rufotol ngol wondon Ibrahim Iramadake KRTB Abuja Nigeria. Nembe amin jemma nyalawma ton gosoro be gumbar radio man domi tadi cappanɗe nayi e jeenayi der Abuja ndarde go'onyelde fuu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sew ummatore konde min ɗon gam onon ma gondembe amin. A yettama Ibrahim Iromo Dake da taskaramji ɗimin taskani on hande aran min fuɗɗiran e taskaram RFI fulfulde keɗite jam. Cellal Kongalu Boliba toɓɓere men hande e cellal Kongalu ko ŋakkere e laaɓal e nder cuuɗi keblorɗi dendaɗi hol batte mum e hutortoɓe ɓe. Heeɗiɓe on calminama on jettama on juurama. Cuuɗi keblorɗi dendaɗi ina haani kadi ina moƴƴi ɗi gona e nder nokkuji kewɗi e yimɓe ko wayno luumaji, garas otoji walla lekkolaji e ko nandi hen. Hono caɗele ɗe goni
laaɓal majji ina welsinda cuuɗi keblirɗi e nder ɗi nokkuji ɗi limɗen toppitaka no moƴƴiri walla no fotiri ko ɗi nokkuji ɗi microbaji teskete ete ɗum ina wawi addande hutortoɗɗi cuuɗi keblirɗe ñabbuli bonɗi cellal kongalu ina yewtan on hande e o altine 2 lewru 11 ɓurdu caɗele jowtiɗe e ngakkede laaɓal e nder cuuɗi keblorɗi dendaɗi ma en jurnito kadi peeje poɗɗe hutorede ngam moƴƴitindi laaɓal ɗi cuuɗi keblorɗi. enen jokkidirɗo e téléphone e docteur Amadou Ba ɗum noon docteur Amadou Ba mi salminima. eyyi sohna Booli a salmitama. eyyo docteur Amadou Ba en kaali e hoore yewtere nde wonde toɓɓere men hannde ko ngakkere laaɓal e nder cuuɗi keblorɗi dendaɗi walla mbiyen ɗi jama foof rendi hol batte mum e hutortoɓe namdal men gadanal tan woni hol caɗele ɓurɗe tengtuɗe jowtiɗe e hutorade nokkuji keblirɗi dendaɗi ɗi toppitaka no fotiri. eyyi caɗele en mbayno leydi ne keewi nde wonno suudu laaɓal ngal ɗon mo mbiɗa ko ɗo ngannduɗaa ɗo ko toon jeyeten pour ko wiyete ne galle jalluɓe ko ina heewi henne caɗele nde wonno laɓɓinde ɗum ene ina weeɓi weeɓani ina weeɓi so tawi henne yimɓe ɓe ina daari heen darnde hakkitinde weeɓani nden wonno henne luuɓekki henne walla heewde mum e surtout henne bonande nde wawi addude e cellal ɓalli. hol ñabbuli bawɗe heɓtade ɓe hutortoɓe ɗi cuuɗi keblirɗi laaɓani ko gareten ina waɗi par exemple fièvre typhoïde ina waɗi ko wiyete henne les dysenteries ina wiye henne ko wayno les jaare ina wayno ko les parasitose rafiji san walla goɗɗum mais ko ɓuuri hen teskede ko henne ko biyeteɗo ko choléra te oɗon gandi kam choléra henne yafata. joni hol gueɗe ɓeydoji microbaji woni ko mbiɗa ko tooke e nder ɗi cuuɗi keblirɗi mo jama foof rendi ko ɓuuri teskede e talte oɗon ko heewde mum ɓayri noon ina heewi ina namna waktu foof neɗɗo ina foti henne darade tawa henne kañum ko laɓɓinde tan e fompude tan mi wima gueɗe gonɗe caggal heewde mum odeur o manam ko luuɓeki ɗum kadi wona ko ganduɗa ko henne ina yiiɗa nde wonno kala ɗo woni yimɓeɓe ina dogat ɗum te kala ɗo woni aussi ina wawi henne jibinde rafiji par exemple rafi biyeteɗo des maladies pulmonaire woni rafi becce ɗojjo en islali en rafiji ganduɗa ɗi dal ko jope ɗe jaggata tawi yawti noon luuɓeki yawti henne heewde nde ina waɗi également ko wiyetene la nocivité ko ganduɗa ko henne bonande rafiji ɗi ganduɗa ɗe ina adda ɗum caggal henne pneumonie manam rafi becce ɗe mi haalnima nane ko fate e choléra mi haalnima fièvre typhoïde ko rafi mo ganduɗa henne ina yaawi warde ina waɗi rafi mo ganduɗa o ina wiye également dysenterie ko rafi mo ganduɗa o neɗɗo henne ko reedu dogoru ardata mais tawa reedu dogoru ɗo henne ina arda e iyam. eyo joni docteur holko hutortoɓe kaani wadde walla peeji ɗe ɓe poti ƴettude so tawi ɓe gaari e hutorade ɗi nokkuji keblirɗi beel ɓe mbasa hen heɓde ñabbuli ko ɓe poti wadde ko dal ko teddinde ndiyam ha heewa woni an kutorto ɗum joni o sa paari ko ƴettu ndiyam kewɗam mbaɗa feere ha matiére fécale o henne denko nder gueɗel ɗimmel ngel woni ñalawma woni subaka woni kikiɗe ko suudu nduɗon ko yo won suudu laamdu no toppirtoɗa ene suudu ma ni ko noon foti toppirede sa tawi henne a paari ko mbaɗonɗa ko ƴetta ndiyam mbaɗa feere ha ko goppuɗa ɗon ko henne yaaha nder gaskato hen wasa fawade dow yo damboyo nder une fois ko o dammi nder également ko dow o ko yo laɓɓine henne ha laaɓa mais taw également won neɗɗo mo ganduɗa ina waɗa ina recruté manam ina suuɓa ina yooɓe tawa ko ɗum tan woni meccel mum no fittoɓe ina tayji ɓe ni no ƴettoɓe mbalitaji ina jahani ko noon mairie o également walla yimɓe wonɓe saraji ɗon ɓe kutortoɓe ɗum ɓe ina cuɓo ene neɗɗo mo ganduɗa spécialement ko ɗum tan enne darani. e ɗon docteur Ba no kalɗa kono woodi kono wona ɗum teska hande e nder ɗi nokkuji keblirɗi yimɓe foof ndendi nde tawno a arata ha jiiɗa nadde hen jalta a fando tan jalta ko mbiɗa ko nani wonandi ukkeki ki ɗum tan en dogno neɗɗo kadi naata ha nder kadi jiya wonno way tan jomum dogo bel ngakkede toppitogol cuuɗi keblirɗi jama o bel ko wasde jogade kalis ko kalɗa ko jom wonande mairie ƴe ko nandi hen walla ko caɗele ɗe goni ko e hutortoɓe ɗon aɗa andi so tawi en mbi
ko goonga ina waɗi ŋakkere e ŋakkere ngoɗon jibine yimɓe ina doga ɗon ina mbasa ɗon hene hutorade walla garowo ina hutoro henne ko alay sago tan ardata mais wona e welam fittandu mum tigi bon ɗon firtigo hutortoɓeɓe aɗa andi kam jahowo henne ha ari hawri hen on ummi ko to woɗɗi mais won yimɓe taariɓe ɗum waɗɓe ɗum ɗon nde kono nafoore mbaɗiri ɗum ɓayri noon Allah rokkima ɓernde ha wadde ɗum ɗon pour nafde henne aduna o foof mais ƴettu pellital aussi yiirade neɗɗo mo ganduɗa o ko ɗum tan ene woni darde mum woni jamma woni ñalawma woni subaka woni kikiɗe kala ɗo ganduɗa ɗo ene neɗɗo yalti walla yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tato jalti tawa kanko omo ara o yurno omo totta henne kaɓirɗe te lewru so maayi omo yoɓe ɗum ɗon ko mairie foti ɗum wadde ko on foti wadde recruté neɗɗo tawa ko ɗum tan ene woni darde mum no mairie ƴettirta neɗɗo wiya henne ya adda juutini ko noon o foti ƴettirde neɗɗo o wiya ɗum henne ya daranomi e place publique oya walla e édicule publique oya ɗum ɗo woni liggey ma meccal mum liggey mum sababu jogdi mum ko yo tan laɓɓin suudu nduɗon ganda kala nde yimɓe ngari tawi henne ɗon wonko gacci ɗon o kanko wiyete henne mo timminani liggey mum ko on foti henne kuugal foti yande joni ina gasa taw mairie ji ɗi mbaɗi golle mumen ina gasa taw ɓe ƴetti neɗɗo ɓe pawi ɗum ɗon wonande yo toppito tan laaɓal ɗi nokkuji keblirɗe ɗe kono noon so tawi jomumen waɗa golle mum te aroɓe kañumen ne mballani hutortoɓe ɗi nokkuji keblirɗe mballani est ce que gueɗe ɗe mbawta laatade allay sogo won ballodiral hakkude ko ɗon noon mbimami so tawi henne mo ganduɗa o ƴettama pour yo laɓɓin ɗon ina waɗa golle mum kono hutortoɓe henne ina ngara ina bonna ina jogii des sanctions manam kuule ɗe ganduɗa ina yana e kala mo ganduɗa o waɗani ko foti wadde ko kala dariɗo kada ina bonna ko ɗum kadi ko service d'hygiène to ko mairie wonno mais ɗo ko service d'hygiène service d'hygiène o mi wima nane ina jogii ko wiyete ko code de l'hygiène manam ko deftere ganduɗa nde ina rendini kala ko ganduɗa ko caɗele te yimɓe ɓe ina ponno ɗum wadde te mbaɗani laawol yana e dow mum ɗum ko agent service d'hygiène waɗoɓe ko wiyete prospection domiciliaire ko ɓen kutorto nden deftere kala jaggaɗo hen fawe des amendes. docteur Ba bel kirjinoji walla jertinoji ko fati e laaɓal cuuɗi keblorɗi jama ina ngoodi e nder leydi Sénégal adi eko fati e cellal ɓalli par ce que ɓe mbima ko cellal ɓalli ko gueɗe nayyi gueɗel gadanel ngel woni promotion c'est à dire famnude andinde yimɓe ɓe holko poti wadde ha ndento henne rafi woni la promotion gueɗel ɗimmel ngel woni la prévention woni andinde neɗɗo henne holko foti wadde hawa wawa rende cellal ɓalli gueɗel tataɓel ngel ko ɗum wiyete henne la médecine holno neɗɗo o henne safrista ñawɗo o donc so tawi a famnama a famani a gollaki pour rende cellal ɓalli ma so tawi eni a rafama holto poɗɗa yaade e hol poɗɗo jogaɗema par exemple service d'hygiène meccal mum gaɗanal ko famnude yimɓe andinde yimɓe ha yimɓe mbawa famde andude mbawa gollade rentade rafi gueɗel goɗɗo o woni service national d'éducation pour la santé ina wiye SNEP woni SNEP o gonɗo Grand Yoff o sara CTO e service d'hygiène kala ɗo wawi wonde e Sénégal liggey mumen ko andinde famnude ha yimɓe mbawa jogade henne darde moƴƴere wawde rende cellal ɓalli tigi docteur Amadou Ba Allah jaram nanama famam ati hakke noon ko pulaar juddu jeeri tigi ala hakki jarama docteur Amadou Ba waɗi fayida sanne nanama famam ɗum nan bandiraɓe hiɗiɓe ko ɗum tongunoɗen e yewtere meɗen hande nde kala e mon jolaɗo walla jiɗɗo hettade jewte cellal kongal yo rewru e nde lowri weji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR walla cellal FF walla application pi radio hella Facebook ha e Twitter e chaîne mon WhatsApp RFI fulfulde bandiraɓe hiɗiɓe wadde nguuren cellen tillirɗen ha altine garowo en jetti en jarni Saliou Diaw kanko hettanno en to karalagal to keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe ɓingel to e hata Nigeria to bello boɗejo Nigeria to bello boɗejo to amman e wodi ko bello boɗejo yiɗi wa'ango pulaku
amma dal mi ƴama Sanda Boro mi noddamo mi yaha to makko Cameroon min burwiɗa haala may mi ƴamamo haala ɗum koye bello boɗejo haaja waɗango pulaku nder Nigeria. Alo El Farouk. Alo Sanda Boro, a wali jam? Jam. Mi ɗon nani habaru may, habaru ɗum bo mi laataki suyi, il faut que mi wara Cameroon en bolwiɗa habaru may. A waray Cameroon? A tawatama Cameroon wallahi. Tawatama Cameroon to a yahata? Wallahi min mi dilla Abuja festival bello boɗejo noddi maɓɓitol julirde jumɓare e maɓɓitol lumo dabbaji je duniya fu. To e nder Nigeria? Maliya. To pulaku Nigeria tan o noddina pulaku Afrique fuu. O ƴewni pulaku to woni fuu kala nano fulfulde kala jaro kosam fuu wara yara kosam. Ok. Lewru tubaku gole e balɗe muɗum foti hokkon dat 13 lewru December. Ok, woɗi Sanda Boro. Minon ma lesdi Benin ɗo imin nana belɗum bello boɗejo imin mantoroɓe e makko imin giɗimo no himɓe Nigeria yiɗirimo. Nun du Afrique fuu yiɗirimo nder duniyaru nunno himɓe Nigeria yiɗirimo. Inchallahu min nodda e pulaku bimami sahale ɓaleri fuu no wara inchallah jaɓi. Ok. Merci. Min kam mi dilli. Ok, mi yetti inchallah. Ayyo. Ɗum maɓɓita julirde. Ɗum maɓɓita galbal nayi. Kara nayi. Akubar bello boɗejo. Ay dama pulaku kay diina e dabbaji. O maɓɓita e julirde ɗum juula. Kadi o maɓɓita e lumo nayi. Dabbaji fuu. Mi dara kosan an tokon na. Ita kanuri tasamo frada nono mi da. Koshan ɗum belɗum. Wallahi koshan ɗum belɗum. Mi dara kul piroal gal yawta e kay fu mi tokka piroal min ma mi yaha. Gar kay dilli. Ta woyte taskaramji ɗin ɗiɗon garana on iga Kode Radio International. On mbawa heɗitugo taskaramji amin hedi laabi matotiral zamanu. Jonta bo wo'ine jonde nda taskaram. barka men e wakkatire nde miɗo wondi e koɗo hanko witte Jawro Amadou Jawro wuro Bachin wuro Alhaji Musa Malam Jawro mo Allah hinni Jawro Amadou min jaɓɓake ma. Assalamu alaikum. To Jawro Amadou ko acceten tariki ma duuɓi ma noy? Duuɓi 54 Allah sene. Duuɓi ma 54. To nde bo ɓe metima laatiɗa Jawro. Hikka ɗo miɗo mara duuɓi 4. To duuɓi 4 to noy yake ardugal ma kadi jonta? To ndaan min kabdani ɓe jamare kam wala ni fitina feere kam. Wala. To bana ha Bachin ton ɗo kan wodi ko gomnati heɓani on na ko ngurdon? To ɓe gaddina bohol kam amma na ngol bonnake ngol hajum nde ɓe mbo'ina ngol. To bohol kam bana moy waddani on bohol, chairman na councilor na ko member? Ɓe mbi way bohol may way diga gwamnatin tarayya ɓe gaddi ngol.
e faɓɓi ko ɓe ngol neeɓi ha mon na rowani no ɓe gaddingol to jonta o giɗini ɓe mbo'itina ɓe mbo'itina ngol ni to noyi yake durgol e demal ha mon ɗo to durgol ka nda no habdani durgol ka ɗon ni mino kabdani be demal may fu seni na taki kam wala turatama ɗum kan hanga kan ɗume e ɗume ndemuɗon hikka to yawanci mbayni ɗum rem hikka ɗo kam mbayni be butali seɗɗa amma mbayni ɓuri sembe jonta kam ko je noon to jonta hakkilo duniyaru me lorke ha mbayi mbayni jonta kam mbayji ɗin ɗi ɓuri kadi ɗume kadi ɗi ɓuri tillona ko to jonta kam mofi mbayni hotini jonta kam mbayni an kam pelle me jon e garsina mbayni wala pelle ɗen ɗe jiɓitake ni na jonta kam mbayni an kam hokki sembe tan kam mbiyata to mbay bo togin ɗo tiggi mbay bo ba sey nde tamo to sey nde ɗofata ɗi to ta tiggi laway kam a ɗoofi laway a ɗofay bana yago ɓe mbiyata wata biw hewɗo a ɗofay ɗi e tiggi lawama ɗi ke nokkure lebbi noy ɗi gatta ha jebo ha leddi haɗi gaɗi lebbi 5 yago 6 ni to ɗi keɓi nokkure kam a itteɗi to ɗo ka rema sorana ko bo rema waɗa haaji to woɓɓe ɗo coora anga ɓurna fu ɓe coore may ni ɓe coore ɓurna ɓe coore ni an kam sorgo mi ɓuri sembe ni an kam to koje wato coggu mbay ummake na e coggu mbay kam ummake walo sene to ko dalila to tum zamanu may nonno may jonta mbay may ni an kam ɗum weltan jonta mbayni an kam jonta kam mbayni diga rowani o kam ma ko fetere ma ayiya rewɓe ɗon nder aɗon giɗi mbay to ay to noyi yake durgol bo to durgol mino kabdangol ma wala leyfi yangol ma jonta kam na sen nayi kam na mino ka ɗo kam nayi kam na nayi kam ɗi dayake pelle tan ɗe pamɗi jonta pelle durgol nayi may ɗi dayake ha toye ɗi kooti ka e toon ɗi pata jonta ay ka e wo hettoy on ɗo to bo wakkeje ɗi yoro ɗo ay to ha ton wala geseji na ɗi ɗon amma na ɗum woddama ton to kam hay ɓe ladde seɗɗa to sey bane ɗi gartata ha mon ɗo to ɗi puɗi wartugo jonta kam nder watan caɗa o ka ɗi gartini to ha ɗo kam ɗum ɗo heɓa lural hakkunde remoɓe e duroɓe ko je noon amma wakkere amino kam ɗum woddama kaɗo kam on ɗum wala musamman miyata wala on ɗo joddo e remoɓe e waynaɓe na ha dow majum min ɗo jodda haɗo kam wala fitina kam fa wala fitina remoɓe haɗo fa an kam ɓe ngala damuwaji wa remoɓe mi haɗo ɗo kam to noyi bana woɓɓe ɗo mbi kolla yimɓe jonta zamanu waylake ɗum howa nayi tan ɗum waɗa ko durgori aɗo yiya ɗum waɗa to dow koye ɗum watta ala sene nagge ko wangi duranga a foti nagge fa mbiɗa ɗum watta nagge wote mbaɗa ha ɓenge ko ñalayira a somay kugal mage fa nagge wote mata on sakko neɗi pa ko waɗi darnaɗi ɗum watta sama ɗo kam ɗum caɗɗum ni ɗum naway nagge wote kaɓɓuɗa mbiɗa a durange ma noyi sakko nayi 20 ko 30 ko 40 ko 50 ko 100 a fotina ka ɗum naway fa naway to jonta noyi garto e gaynako jonta toon bato to ɓe oori ɓe dilli ɓe ceeɗoy ko ɓe ndumoy ha feere woodi ngenari a dokkoton gaynako non minon dokka lebbi 5 min ɗon goka ngaari ta wi ceede bo noon nara no ɗo kam nangi fu to ha jonta ha dow ko larani a remoɓe e waynaɓe woodi ko porata hakkilo maɓɓe na ha nokkuje goɗɗe a holli hani ha nokkure mon haɗo kam wala lural wala goɗɗum gacce ngala to amma ha nokkuje goɗɗe a taway nagge naati ngesa giya lural bo ummake sey giya kadi bo nga haqqi ha dow majum e woodi ni hande ko poɗata hakkilo remoɓe e waynaɓe to ɗum waɗa muñal ni muñal ko ɗume ɓuri ko ɗume muñal ni nden bo to en bonni hani jaɓa hakke ma ta sala hakke ma ba gawa ɗum nagge bona nde seɗɗa nde salaki dubure wata 20 30 to ay amma a salake hakke maɗa ay to velay hakke ma ni jabta to heɓoto kam
hakke maɗa ni ta yi ta salake hakke ma a wartina ɗon ma a saɓanake kugal kenan ayi to nden banda ndemre durgol wodi sana'aji ɗi jogiɗon na ha wuro Bacin? minon kam haɗo ka durgol be ndemre man ni min andi. Noy haala jangirde? To kono ɗon janga no habda ni. On godi jangirde boko na? Wodi makaranta kam danga kaɗon. Mallu en ɗo ngara bo na? Ɓe ɗon ngara ha min mari helmasa kam kirkijo Allah ɓiyu malam du malam Duba Shanu ɗo kulo oɗon ɗon noon kullum oɗon ɗon. Malam Duba Shanu? Mustafa Ba helmasa gaskiya ka oɗo habda Allah oɗo habda wallahi bo. To hara gare wodi kamarɗa na ka mi ƴamayma ko bo mi wiya ɓikkon ma noy jonta? Ɓikkon kam konno fa ɓikkon kam ko ngaɗa 20 fa. Rewɓe kadi ɗiɗo. ɗo witte jawro Amadou on ɗo jawro wuro Bacin wuro Alhaji Yunusa Malam Jawro Bacin ha hukuma pamara Jalingo. Yeta Allah tenido kodino be wadi worobe robe fukam gikuji purdindiri Allahu dumno salatu do annabi jobe daga alasi fasara fumbo wallahi ka koburi banjaru awwaluhum kubaru jikyotake yaw etude dunya soron bana kogolowiyaw fajiri alal emarawa amadu yotake yaw barbu basabitanam kogotu sarema jabi min bimo bi an moyesu magubaru amadu jabake yam yerima banlowi ummi min jami e ballo ɓiɓɓiɗo sabbinane nden ballo jabake yam malbu batata sunaw mi ummi garwa ɓe yalti affaire julmi figil yerima jeddaɓe immi rewɓe macankitake de fami bolleɗe mi simtiri mi dari malbubakimbaɓe immi ko allah mo yiwaɗam ba imi mota mi leggi baba udo purumum yerima ballo wi imi malbuba ɓeddumuñal nden mbimi yerima amina majiriyam toke marbi tagdi tagandi tangrandi barkandi yandere alal mi farti asiri julmi figil yimɓeji kawdi bajulde nden moɓɓe gimi cunim yerima jiddaɓi immi malbuba ɗo e dabare jaabimi mbimo mbi an ko allah mo yiwaɗam alhaji dawrani am docteur jogonɗo figel abdoul ibada asebo allah barkiɗini hawtade adama algali yerima jidda fuɗo abdoul ibada woni awwalu wolde amin abdoul ibada wi immi malbuba fankomi wi altine juurabo on jatamnu debbo ma nden mbimi alhaji am joɓari tamporiyam abdoul ibada wi immi nda milji 10 jogam joɗimi jonde e kanti hammadou yalti fakan hammadou diddi wi immi war joɗu tan e kabin lartuɓe magam bi on urenga mum ba alul dunyaru tatake ke feran bajirgi samam fitowa jaltuɓe ɗum caka jura be asiri lartondu wolwi minan amina salake ɗo ɓe yetta sondugo on du none mum baliyar laabiɗo celli asewi andugo ngafakan garbaɓe jottake ɗum ɓe ƴamɗo addaruwo masinja dembo wi immi sala sabalte oɗon nden goɗɗo jabake am on ati jirgi sama abidatu uratu somore addaruwo min ati jirgi sama gawndere jaltumi ɗum yahunde bedu waɗa ɗon balmi balle ɗiɗi mi jamɗo beero amin fajiri altine mo amina majjiri yam ego a ɗeftake mo nden beero an wi iyam no tagdi ma ko woni jabimi mbimi fakan bo ɓandu mum baharil
ɓaawo bakiri ke tumban ɗe ali lamɗo dinar ɓurnal balitir woni ɓattarde ngimi wala ñiri barende regimi amina ɓurdi mbaɗu du ñaaru tata cekemi boyɗo bojjiɗi bari endu be yitere e dande balel wamola redu bagoro regimi mbelandi duuɓi tati uto wolwi nattuda kam dande bate kubari mosago tata ceke bana maɓɓere fajiri gasa ɓaleya korum ba gasa bali miris non loyle bandi bara duri daɗɗe sabti dari no tagdi mako woni bero am fam komi mari balɓe enɗi dari garaniɗo ban abumir o nder bero awi iyam yadinnu leddi kongo karɗoɓi hawti bo wara bara barti bangeɗu kam ton fu mi jaɗo jabare ton fu mi jaɗo biƴƴam ɗo mayrama leddi gabon mayrama mofti dubure yeruma ko gimi wala o nder mayrama ɓe iyam malbu badde itanam rewɓeji feere boɗum mi wadda ɓe asiri ɓe mbimi mayrama am urengol ma ko waray to garɗo leddi ndi i urengol ma ko waran ummimi leddi gabol barsani jaltumi ɗum tum fu mi jaɗo jabare ɓe mofti ɓe fajiri rewɓeji garti babam de ɓe jaɓe ɓe dumi ɓe tum fu mi ƴaɓɓake ɗum mi jaɗo ha mi sira mi tawɗo rewɓe tato arab e leddi tunis tum fu mi sinkimi wi amina majiriyam nder rewɓe jaɓake an war suftugo tuɓɓe a jaɓimi mbimi ego bana ma ko jaati wala rewɓeji kampi mboyi bojji tatuɗi ɗum jaati ba maɓɓe wala ɓalejo fewre mum har gabbi ndi woto kam gila ngeji nda yottoɗo har aminatu woni rewɓeji gardi dari jaɓimi mbimi ni i rewɓeji kabtaniyam ɓe mbimi nde itoye oppugo ndubbo kuro tuba ha jami julirde setinmi ngam o nana aminatu uratu ɓe garɗo leddi ndi im o jumɓare jurabo misali leddi nguro ɓe goɗɗo jabake yam jumɓare wajibake to jam to goɗɗo go o moyillu feere wa'a antande wajibani ɗum fewto adda gila kaltumi goggo wafo yoguda inna gari be dadagire madam ulɓe hamma buba fu ɗon o laati mawɗo fakan o furemi giɗo fakan ɗum fewto allah yiɗim har to mi yalti misali mi ƴamɗo kaltumi ɗe on fo o jabake yam amina salake ɗum wi abase jattoɓe ɗum o rengol mako waray forɗoɓe balmi fakan jandema mota huway ulbongol e kalfu nane jagu wabbe gidigil rewɓeji kawti cuudi amina dayake ɗum ka ele be dumoro lere e bindir fu noon ton fu ɓe kawti ɓe mbi ɗum makka rewɓe ase ulara e min ndiwmi ƴamɗo mum buɗa hirna bogo ɗum naage rewɓe fakal madina bakka mum o wi marwa e borno mi ƴamɗo mo kolo laati faari rewɓeji kawti dubu mbi ayba addaru mum o jaariya jaltuɓe ɗum kaduna ɓe anugo fofo mi jaɗo fakal mi jaɗo leddi lego batori jami e mum may ganga garama mbulay tingel e bamyo mum ti bati fo mi jami mi naati jirgi sama mi jippi mum bitasa mi ƴamɗo mayraba mi o sali nder avion ɓiɗo ƴamto goɗɗo go o no o yiri addarumo mayraba jaabi wi immi piroma jalbitata jaabimi mbimi fakan agiɗomo asiri o sali mubi fakan o jippi jona asim ulmi jaɗo jolami faɗɗi jimeta jaltuɓi ɗum ɓiremi nanɗo fakan urengol addaruwo mallumjo feere wi'i malbuba woyti fakan nden mbimi de'otu an bokkuga baba mam wari waddi mettuka mum nder ɓirde dadama a jaabimi mbimini in caka jura be asirim o wi jibiromi jottake ɗum ha jaɓɓi lambaɗo o mi tawɗo kilajo ɗum jaɓɓinmi waddi ndiyam ɗum jaaru hawti bajulde mi ƴamɗo ɓe kubaru nde goɗɗo jabakiyam o sali ɗo fajiri mbiɗo ƴamto innugo o no o yiri addarum habasinkeroɓe ase tagaɗo tagdi ara o wi
o wibilo ƴamto innu go'o agiɗo na asekum te goɗɗo goo wi'iyam motaji caliɗo ɓe goɗɗo goo wi'iyam mi tan mi sarawniya oɗo jalbam a wara bana ginnabol warata ñandere amina salo yimɓeji kawtidari ɗum go kakkilna seyo urengol dampidari ɓa'imi bakuru ɓayindu yimɓeji ɗon cakiti ruwomi yottake ɗum ba sambo inde mum urengol yottakiyam nde jayni bo furiyam abina wanganiyam nde gimi fottaniyam wodiɓɓe sunnanane mi hefti addaruwo habasinkeroɓe ase tagaɗo tangdi aram abina tuwi iyam jaɓɓama jammina am ɗo mi jaɓimi wimi jaɓɗo merci madame mo naati mota mu'um ho'udu baba mu'um bilorote to madalla jonta bo nda gimi feere waranay on iga ɗo kode radio international. Sakiraaɓe minen yewtoɓe sabu Allah ji Amadou Bolaro o wi suudu baba fama Moussa ɗi bello koy wona pijo yo jewtino ni ngelle ko woni e ley duuɓi ɗi gonɗen ɗi en fu Allah humpiti en waylake sanne ayi fulɓe ɓe cuɓata ko haala ɓe mbi Moussa ɓi bello en yimoɓe ɓe ɓe killaka ko hewti fulɓe ɗum na hay goto maɓɓe nanaka na haala ɓe killaka na ɓe kulu yoga wi min killaka ɗum wannaymin yoga ɗo wi min kulu ndele miɗe miila wiɓe min kulu ɓe keeɓi gonga wallay min kuli neɗɗo to fu mo hulay ko wari ɗum miɗe miila joom semtata kam mawɓe mbi kam mo hulata fu semtata Allah ñifan en baasi so jam heɓama warti e Afrika ina weli en to hooreɓe leydi men jooɗo gaalake jam wartan wulaku ummoɗon daro ɗon daaren fadi timmen na jaray nagga nufi noy gatten na jaray ɓeede nagge nufi noy gaɗeten hooreɓe leydi men jooɗo dawra ba jam warta so alsilami en laaɓi e Allah ni jam wartan so tokora mobbo ene gaɗi du'a on jam wartan Seeku buya ñooro imam dikko jam ina wala ko Seeku Haruna Allah sangari du'ano en Sidi Baba ene du'ano en sabu jam wartan laamiɓe leydi men jooɗo gawraki jam wartan nde gouvernement golliri gonga fu jam ina wala jam heɓama warti jele gojini en monake jam heɓama warti Burkina be en monake ko jiyaɗo fu o doggan nangaɗo fu o mayan jamri ono Allah ɗo noy gatten te ko jooɗoɗen ko jiyaɗo fu o wullan ƴaɓanaɗo duufu maayi jamri ono Allah ɗo noy gatten te ko juuɗen kono raabiri si du naata
fayirbu embulan kan temili den ko golla ley malito embulan Allah nyifu basi wartira jam ina wala do fu doggan sabu dari do fu mayam tamri ona Allah de no ngaten de ko jangan ya do fu wulan tamana do du fu mayi tamri ona Allah de no ngaten de ko gonden e bu badri ko na faso kibaru jamina wala Pinal Burkina be e fulfulde jam wartan o Pinal Burkina be e habere jam wartan jokol be fu mayitini no ngaten morso yidde joni en ƴuwi e to gonnoɗe to en garti e yidde yiɗiraɓe tan taccana o morso cukalel yoni ɓaŋede miya miɗe yiɗi ɗum so cukalel yoni ɓaŋede holluɗum miɗe yiɗi ɗum Gesel milio jamana mi balkiza mi de yidima o balkiza alhaji adu wallahi mi de yidima o holla nam ɓiɓɓe fulɓe on fuu mi de yidiya holla nama ama haddiko wallahi mi de yidima Noddu Musa Hamidu Bande yiɗe yiɗuma Olu Dingala Hamidu Bande yiɗe yiɗuma Hollanama Aljuma Bade Jallo yiɗe yiɗuma Hollanama Aisatu Bade Jallo yiɗe yiɗuma Ahmad Buzi Aminko Emide Idima Wele so de Weli Maminko Emide Idima Ali Palbe Jomne di Wallahi Emide Idima Ali Palbe Hulal Jallo Amide Idima Ko di Fumi de Idima Debbo lobbo fuu miɗe yiɗi ɗum suka jokkolle fuu miɗe yiɗi ɗum neɗɗo lobbo fuu miɗe yiɗi ɗum neɗɗo bonɗo fuu miɗa hula ɗum mawɗo mo wala yurmede wallahi miɗa hula ɗum e suka jogolle e surbajo an kay miɗe yiɗi on non afo miɗe yiɗima gatta fo miɗe yiɗima mbife miɗe yiɗima ko rawne ha miɗe yiɗima ka Alaji Abdoul Hakimu Diallo miɗe yiɗima Alaji Abdoul Hakimu Adama Ahmed Bari en wallahi miɗe yiɗi on Yakuba Musa eyi bari hammi e yiɗima Dowdo Alhaji Sulemana Dikko daymiɗe yiɗima ko cukaloɓe na sikari jonsi fuu miɗe yiɗi koye Dowdana ene welide alida e miɗe yiɗi on Ali Diallo Ali Sonde on fuu miɗe yiɗi
Kol balle. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Fuya fudo ɗo min gadira gari taskaram ɗiɗi min taskani on jemmare nde dow darde kala huwonowo Kode Radio no foti, sai Ibrahim Iromo daki mo hawti taskaram hande min al'amin giɗaɗo jada wiyata on mbaɗen jam.